Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe heɓoɓe ayaw Piindi TV hande noon eɗen e ɗo to ganduɗa ko kañum woni hôtel des députés ina wayno noon hande Harouna Moussa Dia disnodirtore hoorejo leydi Macky Sall jaɓɓima ɓe ganduɗa ko kañum en goni dilloɓe e fanno dawrugol toon to APR tawi kadi ha hande yiya ɗo tan ko ɓe ganduɗa ko kañumen ɓuuri mantinade Daouda Moussa Dia premier caisseur à l'Assemblée nationale nani e konnguɗi Harouna Dia holliti wonde ina wayno hoorejo leydi ndi Macky Sall koko bettiɓe saabu o famirano hono dani yende wonde responsable uji APR hakkude munen ko caɗele goni ɗon paccirina yimɓe ha laaɓa e gueɗe ɗe. A jarama ko jonde moƴƴere woni ɗo hen woni no président wiri ni ko kanko wi yo Harouna ar ƴeew yehrude yimɓe parti o surtout ɗo e banlieue Dakar par ce que ne waɗi caɗele fewi yimɓe nandirani gonga ɗum haali joni kanko hoore makko andano ko ni way musde wan noon hakkude yimɓeɓe hakkude muɗumen yettima nokku to banggue wasdenandirde ha weeɓani hankkadi kono alhamdulillahi omo joddo yimɓe omo yehrude e muɗumen hande to gonɗen ɗo henna kala ɓe o joddi o yehrude e muɗumen enen keeɓa doole goɗɗe ha jabɓa woppude wonko nangguno to banggue bonande pour intérêt président woni intérêt Sénégal ko raɓɓiɗin tan o wiɓe tan joni ƴewten tan ko gueɗe ɗiɗi hande holko ɓuuri himmude est ce que ɓuuri himmude ko poste uji meɗen est ce que ɓuuri himmude ko gonal meɗen walla ɓuuri himmude ko wattuɗo ene président yimɓe fof dakkodiri ɓuuri himmude ko wattuɗo président ɓewno ɓuuri himmude ko wattuɗo ene président enen il faut jaɓen woppude komin ko beele président woni ɓenne so président ɓiɗi kadi gartene gueɗe men e ɓawde en mbawa woppodirde en mbawa yafodirde goto foof ene wayno jaaɓi e ngolon konngol en ɗaminaka ene ma moƴƴere wat hayso noon hunde nde weeɓani wan noon ɓooyi ene wayno fuɗɗima tampinde yimɓeɓe banggue harande kono e wiide makko ɗum ɗo foof ɗum tan ko wasde liggey wasde liggey noon waɗi ɗum ko économie o taw ene manque yettade foti yettade ɗo so Allah newni so président heeɓi deuxiéme mandat o ko emploi woni doole muɗum woni yimɓe daña liggey dañata liggey noon koye domaine aji kewɗi banggue industrie banggue économie numérique banggue économie sociale banggue environnement président haali ɗum kono kadi amin ɗamini kadi so pétrole ari kadi ma ɓeydo yuɓɓinde gueɗe ɗe foof hankkadi so goto fof heeɓi liggey hankkadi caɗele dukoji ɗi e cowoji kewɗi foof ma usto Allah jaaɓi ko ɗum woni darde makko alhamdulillah emin jettamo noon no fewi gati wonko walli no fewi no fewi oɗo saaha e gondiral yimɓe e jaddiral muɗumen pour jaggande président ha wawa ɓennude e premier tour e élection garowo ɗo henno ne teskano e garangal Harouna Moussa Dia so ari ɗo ne teskano e makko jippade banlieue Dakar gam yewtidde yimɓe ɗe holko saabi hande cuɓi ɗon hôtel des députés ala wona noon ko kanko so ari o finta tan o yaha banlieue mo jooɗo e yimɓeɓe d' abord groupe aji ɗi o jodde e muɗum yehrude e muɗum no waɗi ɗo hen hande ni so gayni soɓe nandiri ɓe jaaɓi ni won o yaaha o e banlieue he wona omo yaha tan ala o yahata ko par commune ngol to lawol yeno commune Djedde Thiaroye Kaw caggal nde waɗi hono ko waɗata ɗo henna joni ko so gayni kadi o yaaha joni ko Keur Massar wona so gasi yimɓe fof pamodiri omo ɗo no yaaha banlieue no mbiruɗa no yaaha Keur Massar o joddo yimɓe heddiɓe kadi militaji ɗi responsable kadi ɗi kadi jiyamo ko ɗum woni lawol ngol rewi kadi ngol amin nandiri e ngol lawol ko lawol ɓurgol moƴƴude gati yimɓe fof ene pamodiri hen jii hen guite muɗum e koye muɗumen caggal batuɗo henna beele on keeɓi famamuye yimɓeɓe wonde kamɓe foof maɓe gaccu hiiro ngaye ɓe mbaɗa junggo e nder fannu gam wallorde hoorejo leydi Macky Sall ƴeewi ko ɗum ɗon kam wona hunde wemde kono e nder haala mabɓe kam goto foof feññini ene paari woppude ko mum ko saabu jaggande président ɗum tan ko ɗum ko ƴewreno hen amin ɗamini ma yetto ɗum noon inchallah Allah jarama